onate no opinion mu mimi do sonji ka dewgal hay ko men nyama ay kotono jetta do mbudi soda na o debbo ni hanki jonna dungo meden sonji nen mako imi wo ko be oto hetto ko be ngal wona na bandra mako jammi kisemo mi salmini kala hawrude o do video Allah beedi jam ka be ngureji ka balle ka jawle are meden jam alhamdulillah ilen andi o mawbe men be woni sabu en arde e dan do ngurna sikke wo ala haqqil no jabi wondema ko nene e baba woni sabu en arde aduna kon non pellet ala natagaado haqqil no jabi no wodi baba be moƴƴana hay ɓiɗɗo maɓɓe o hay hoore maɓɓe ɓe moƴƴana woodi nene ɓe kadi ko subhanallahi ko toxic ɓe moƴƴana hoore maɓɓe ɓe moƴƴana ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ɗum haqqil no jaɓi ɗum ene no si goɗɗo jari borama ɗum nene taafu nene milante nene dugula si goɗɗo jarri borama ɗum ko honno gerrata ko honno o wurirta ko honno kanko gurdam makko ɗa yarata e on nenejo kadi hara acci dama hay e gurdam maɗa no haɓɓiti impliqué e gurdam maɗa goɗɗum ɗum wattoda men mi bandiraɓe majiɓe ko ɗum waɗi sen daari o angal mbuuɗi en felay ɗum nen ɗum ko koyeran kono no woodi marɓe mbuuɗi kono hakkunde Allah ɓurtu ɓernde kamɓe kan Allah o kaaliɓe ɗum wallahi Allah o kaaliɓe ɗum jawdi no woodi kono subhanallah mawɓe maɓɓe ɓe ɓeygure nden moggo nattiriɓe lahara koyde ko bandirawo jomba modi makko jombimo feere yaaja tawi kanko debbon tigi ko kasbo ko ɗaɓɓowo kotiraɓe modi makko ɓen hay honni ɓen yoɓande ɓe location kaɓe woni tellement que modi makko no billi ɓe heɓiɗi ɓiɓɓe ɗum sabu yaadu heɓi gorko on haɓani yehi no wakkili ka yaari to debbon toujours no jokki ha nyandego gorko wi komi faalete ɓay koye janɗi ko ɓe handinini ko jangugol mi faalete accutu golle ɗen kippana en koye paykoye ko ɗum faala ɗon awa ellala joni ha mi wadda e koto ange o yewtidi e kotiraɓe makko ɓen ɓe wi wonu ɓaawo konngol modi ma wi ko wonu ɓaawo ɗum accutu ko business ko ɗa wadde ko dankoɗa fayɓe o acciti gorkon kadi ɓay ko waɗaɗo barki o tawi o accintini oya yo o wonir ni ala revenu hay seeɗa o tawi ɗum no kaani o ɗaɓɓi otowal o addi e fee ɓengu makko ko waɗa transport revenu ko ngal naadata kon ɗum wonana ɓengu makko tawata wona ko woni alo ɗum ɗo alo tawata o heɓay ɗon ko hunta haajuji makko ara o noddal moɗi makko ngal otowal ari fami gorko humpiti ɗum ɓe sali ngal wona e kontide bon minen jogotongal nene de gorko minen gérata ɗum revenu ko ngal naadi wo min jonnaymo min ko fi ɓe ngon de mi sodiri ɗum ha ɗen andi kadi no woodi enen worɓe lowɓe angal gandal moƴƴa kamɓe nani ɓe sikkude ko mawɗo maɓɓe wi ɓe waɗi wosi ɓe waɗali ara ɓe heɓi kuddi ɓe ɗo ti ɗum ɓe jaɓi ɗum ngal fuɗɗigol de 4 voyage pet ngal waɗi gorko no mari bandirawo ɗum kadi heɓali dewgal ka kelɗi modi mum ko poɓo no haɓɓiti ɓay tun koto mum yehi leyɗe e koto mum hana waɗande hunde ɓengu mumen ko waɗi wo ko be ko kañum ɓe bandiraɓe ɓen taho
be mabbe no don nene mabbe no don be mari modi no fo marsa ko koto mabbe jombudo mardo nene kanyu kade baba be do tambitade be habbito on kala ko wadanta bengu mabbe wawa wonde ko kambe tawadi onate no pinene mu mimi do sonji kadeo galla hay ko men nyama ay koto no jetta do mbudi soda na o debbo ni hanki jonna dum meden sonji nen mako imi wo ko beoto hetto ko bengal wona na bandra mako sonka fettina siko barki amen valala ko dum wadata e gori ngi jabi dum noddi be mako e fesugol jeja on ada yo accu yandi koto wangal wona na minyam mako jodi be mako kanyu yo munyo yo ndaru mo kanko yo ndaru mo kanko gorko on ta ndaru mo mako be joni yo munyo yeso itta gumba on kadi ya munyik ni sikka si bibbe ambe jandi jombe sodani lan oto goddo jabita tanga kadi munyik gorko ndawta be do de halora oto wal ngal o sodanno beengu makko mo accintil beengu makko golle jodnonge suudu o tawta dum o nonde wo fita hebu kudde bay mi anda ko onto kanko yurni mi goddo yango ko yangi tawa be ndayore bande o laabi jelo to angal wadi voyage laabi didi pet nga wadi accident kono akrikindia Allah wadi ko gañi be hebi kono ngal wonti ka asfi makuli tayande kadi ngal nafitortaake ko bulorre jettita do bandrabe e do andi du wona nano be waaju kadi e waajaaki be bayanani gorko kadi wo toujours wo be wadda gongal be sorti arsike yo ambe Allah bonni fi miije mabbe faale mabbe e do yo be hebude hakkil be repantiso be na joni kippo fino bengu ma hebira joni gongal jaka men falji kono ndaren tawi bani adama no hulbi be yal faljere mabbe toujours be imposi mo kadi woyo dabba bantaw makko gongal basi ko kanko jombi on basi on alaide ugal mo basi ko forcer quoi basi ko forcer hattali don moderni galle hum bajju mo dabbude ko luina o da binya makko ko e galle musibe mo woni duubi be don be ala yobude noddine alo habe do joni jonde galle si be ari do ko kula golmen be darata men tigi be falano me yaltira ka galle do ko to no darni diplexum himo dabba ko luina menen mimmi do sonji do lolo in makko siko barki falla ha jetta de galle jonna mi nyamma a luintade tanadu do goddo jonnu mi nyamma kanko andi si luina e luinta gorko ngala ko wolale joni dabbu nokku go mi yobante duubi didi no min ka kadarnuda do e yetti galle makko do jonni mi nyamma ko e modi mun e be ngure anda tire on nade de galle kanko mi anda ko honto o bendi e hore sina dum si Allah jari borima sifa bennena wonu catégorique ko kambe do sati no hebir mago dum hande surtout be bi duubi capande jeego si ben wi hollete mettere fi jokko ajma yandi c'est quoi ha wadali dum do hakkunde men ko lahara ni si ko fottude womi hadditoto e ma tare nene wo toxic nene nyanne nene rabe go ko sita gebe hakkunde wala nyande fottude mi hadditoto e ma sa wadali ko mi wi ko hare an granjo wurudo dum wallahi bayna nda indir stay gonga no wele e kala wurido ni ko foylema wallahi ko foylema goto tagiraka do ari kaduna do fiyo goddo weltano du kala yeti don do ko sinene mo nge bemmo weltike e hore jaggu gollo sinato ngal janno dayni o dayni kala yeti do
ko si nene mon e ben mun doli on wadi ni on kon falaka wonde ma sebo ngal janna on faayi billahi wallahi ara on falji ko wela tan ko wadato ko faala don ko wadato ko Allah wi yo wadu ko wadato hay e femawbe mombe ko Allah wi yo wadu ko wadato hakkunde mo bandira mon ben ko Allah wi ko wadato o wadata kadi tonin taga mon fi hondo wonirta min mi wadana bengo munyi do lange tampere be kotirabe mun hay walliti la wernimmi momi accintini golle fi yo danko bibbe amen be min mi dabbana on ko goddum revenue hebo nene annata e noppi an ami firta dum hara inde nyande mi woni fatto nyande du wado mi landato nena komboni benga hara nami gorko billahi wallahi hara mi wonali dimo hara mi luti nyande mi jodi mi mijiti ha mi tawi bengu anno hande hunde kari mi do hani wadangol mo goddum nene amma bandira wan firtinam mi dum hara inde nyande yo mi andu wonamo mi bi lasidi hara ko mi fattu e ngala mengal bandira ono wawbe ni de fotaw landito ko on tafen ko on fonye ko on naluma ko on foylema sina dum si yehi ha on jodi ke on taskike hakkunde mon e bengu mon undo don duwa mo wadande on wadi tawi ko goddo go sanzin town wata on landito ila dom vous n'êtes plus responsable on wona responsable madum ko no go décidirta fi bengure makko nde goddo no wama hadinde dum il ko hombo haw hadina madum e fe bengure mande koko boni wadda emba nenirabe no seedi be emba dum no seedi be emba siko nenirabe go ha bengu ma accintini mo golle awa dabbam mo goddum ko hebira deynani wata o jodoro ni taw ko woni wo be o nodde ben nenirabe no wodi ben kadi babirabe no wodi goto jabu rewbe mon ben jodora ni tun wallebe be heba ko be heba wona babe ngami be serata be yetto men menen bibma bebe taw jabu rew mon ben jodo tun wadani gido addi don coggu saseri gido addi coggu almeti gido wadi dum do gido wadi dum tawa kanyum ala haynokku kaita ko woni wo ko addi dum fota menen babe am serata be jonna men digideji e nenirabe am men gal meden andi ko non be wonino mo be mabbe no marno tabal ka haba kaye nenirabe am bari nabe foylema be jodaaki ni kene mo be ya fina darsu arata fusala be nata go be wallo be na dépension be na nyawlanno parce que be andi no wodi kanti jetta jonon an akintina be ma golle yo kippu suudu e bikkoy tabbana mo ka reveni yalta goddo nata e noppi ma an sanza on ide mi wondiri e kamilu na agorko jettu wudere haddoda ilande nyande an wadudo dum kala e mo waddo dum wadando bengu mu mojjere nene makko ben makko yaaye makko minyirawo makko gorko naate noppi makko hawa sanzi dum ilande nyande jettu wudere haddo wona o gorko ilande nyande ko deli yimbe wona o fondo foye o doa kaybuda bibbe parce que wona o neddo bendudo jetto pehe e decision ji keldudi labadi wonande bengure makko ne hare ko dum bandrabe hakkunde mon rewbe mon ben dum ko fere ko wadanton ben ko mitorike on ton fewjino dum hay goddo ta on diso dum hay goddo ta on landa dum hay goddo ko wadanton mawbe mon ben auz billah aisatu e mi do fala sodangol nene danki aisatu do fala sanzangol minada na nene meuble hara ila nde nyande ka fattu ila nde nyande aluti wona adi mo hande kadi anda wa fewjinaade dum goddo mojjere ko wadanta goddo ara aluti de jamais fait ça afala sodangol nene ma meuble sanzana be ko asodu fu na ba ara wi abe ma filma to ina ndari ko mi wadani nene anko ti è vero maintenant te o
ka vrai gorko kadi sa waɗani ɓeyguma landike ma service maɗa faala moɗande gol a fewjinotako ɗum gol a faala sodande ɓeyguma auto personnel hajuma e landagol ɗum gol a soda nga watta jude nene ankim sodanno aysa autowal moƴal yo mam sodanimo iPhone 17 iPhone labaɗa ma sa fala fanka hunduko ma ɓe yirani wowliranaɓe hara ɗo nagagol teddinira ɓe nene fala sodande kaari téléphone fala sodande ɓeygu an auto jamais adede hanki mi yawno ka park mi sodani ɓeygu an autowal moƴƴal c'est tout a haalnayɓe tuwoni yo baɓe hanki non so yingam auto angam sodani ɓeygu an non commercial ko c'est tout moƴƴere ari ha joli e ɓernde welama waɗugol moƴƴere ta goɗɗo goto haɗe ɗum watta few kanon go waɗoɓe ɗum on moƴƴa kala mo yiɗon no fewjino yo faala waɗande kaari goɗo ɗaɓɓa feere yo landito si tawi mo moƴƴi aray ko ɗum bandiraɓe addunolam ɓangilngol ɗo heɗi keɗi konguɗi oɗo bandirawo sokila moƴƴa sattiyan joni galle ɗe ɓe darniɗen même ko on debbo wonto oto anga sodano ɓe makko ɓe woni sabu ngal halkike sabu konnaguji ɗi konnagu suratul kalami no yewti en fi ɗum yimɓe fi yimɓe ngesa ɓe no ɓe wuddiranno miskinaɓe noon Allah bonni programme ji ɗi aray ɗum kadi ɓe repantali ɓe yiltitaki toujours ɓe jogi gorkon ɗo kala e mo wuruɗo ɗangurdam kanko naadi hoore makko yide taw felu nene makko ni bandirawo makko ko an woni naaluma ko woni foylen ma ko an fawi ɗum hoore ma kadi ta toño Allah ɗum wata toño Allah ɗum par ce que hakkunde ɓeyguma e mawɓe maɓen e ɓeygure baba en mande no wawi hakkude nange funnaɓe ɗum yiida yaada ɗum wona hunde wotere no ñande dargal a landitetake fi ɓeygure baba ma nde ko yeteɗa ya dandu kadi ko ɓeygure ma nde kono ɗa wasiya moƴƴagol e ɓeɗo fo ko Allah wasimaɗe ko a woni ndarude yer tagam ma o yer feere ma nde waɗa wata fokkitan waɗango ɓeygure ma fewjinoɗa e ɓeygure baba e ma jamais nene ma bandiraɓe ma nene goto bengoto gona wata fokkiti waɗangol ɓeeɗa fewjinoɗa e ɓeygure ma jamais moƴƴere amma noon si tawi wona joni ange nene ma ɗon galde ta tanjini sa sifanike ɓeygu ma o heɓante solution ji a wawi mo sifana ange ɓeygu ma ɗon galde tanjini sa sifanike nene ma heɓa solution ji ɗaɓɓirɓe kono sa tanjinike ɓe fof ko ɓeyda ɓe unude fata fewjino haye goto heɗo hoorema landito hoorema jonnu miijo ma maɗa mari weldiɓɓe maɗa andi fewɓe ɓenduɓe hakkille hesuɓe neɗɗan ka noddaɓen ɗaɓɓiraɓe pe haray ko ɗum ko laɓɓinalngol on ndeɗo toɓɓere kala emo wonɗo o situation yo yaltin hoore makko e ɗum kanko meƴƴi hoore makko naadi hoore makko e ɗum yo keppu o sorta hoore makko e ɗum gurdam monɗan ko gurdam mon ta goto waɗu pression e gurdam monɗan ko onon jeyi gurdam hummonko hiku raɓɓiɗi pot kadi pot hiku raɓɓiɗi wa makko taw jaɓu goto influence a gurdam monɗan hay e goto lawrata jalde c'est pourquoi j'aime mon mari a mari modi awa a yara e modi mo c'est ça kono goroyele taafu wallahi billahi kon taafuɓe ñande noon modi ma wayni wo rondo juuɗe wulla hakkude ngal lando ala modi ala modi few aɗa ko ɗum talbaɓe men hiɓe addi deftere woɗo nde mawɓe men winduno no hawniya joni woyen yurni to ndaren saten ndaren konno ene kadi yiwɗen e mayre se weɓitana e jama on deftere mawɓe men ɓe fimum deƴƴa non ko talbaɓe molanaɓe on yaha e batte ɗeri maɓɓe ɗin ko ɓe winduno deftere nde ara woɓɓe muulinde winditike nde muulinde ko kitabul iman andi noon hande no woodi arɓe wiya en ala gonɗinal en janga e koyen sirkoɓe en anda dina kamɓe ɓe addani en tawhidi joni noon ɗum ɗo no winda kam en gawali duuɓi no suuɗa noon hadi inde wiye kitabul iman billahi wa rasulihi fi bayani kalimatil ikhlas fi suratil ikhlas
بدلائل الكتاب والسنة أرى يدون دون وينديغا يونde yuritade ndaren iro ko famude feƴƴina nende cerne ngadi ɓe darta naam flenja boy miɗo ga ari ka magasin ɗon naam lowi ɗuma o ñama ko leydi on naam ndokko gosi on gosi tiga yeto ɓe yawnani ma ɓe artira 600,000 janni ɓe ƴetta ndobbo maɓɓe kon nani naatuɓe ɗon hollaɓe ndobbo gosi tiga ko mi lowi ɗon kon addanoron men gosi tiga ɗon kadi alaga yetoɓe yoɓe yahu ñande mi woni préwo mi noddayɓe si wona ɗum ɓe jonne 600,000 janni ɓe ƴetta poreje ɗen si ɓe heeɓi sodowo goo ɓay min mi haalaniɓe min mi falaka ɗum miɗo mari gollanayɓe landun non ko ndobbo mi falano ndobbo boɗe ndobbo fi maafe kamɓe ɓe nela ɗo ha dak Sénégal ɓe rondo ɗum ɓe adda jonno mi ƴettu ari ɓe ɓitti mi ƴetti 600,000 jonniɓe so ɓe wata patientade yo ɓe ƴettu ko ɓe yeeya ɓe artirawa mbuudi anni ko fof no hittine ɗon hittine addon ndobbo bidon ji yahay ko Amérique kon fi Allah hawƴe ɗon ambal kennu joni mboyri on ɗo mi heeɓi ƴettowo ɗo 30 adde mboyri ko walino ɗo dolle 90 paquet sodama ɗo ƴettu ndobbo kon ndobbo bidon ji law meɗe waɗi ɗon ɗi jowi waɗon poore o seeron ɗi ha moƴƴa watton ɗon ɗo gositiga on e foññe kon ɗon seeɗa ko ɗum ɗo woni alaga ka yoni kadi ɓe jooɗo ɓe lowa ɗum on ɓe arana naɓoron poore o ko ɗo kadi lowo ngojji ni o wuuka kadi poore o ari ɗo 2 kilo on o wetto heɓana en koye 100 pièces ko yara poore o koye no waali ɗo e poore o e 500 grammes koye hewti bimbi ɗo no ka magasin ɗo jonko ɗum ara min acciti o nani torki o mi jeeji o wonen worɓe fi Allah wonen worɓe moƴƴere fewjinetake disortako waɗugol ko moƴƴi jamais ta goto diso fi waɗugol ko moƴƴi an a fewjinoto waɗugol ko moƴƴi an a fewjinoto ɗa fi waɗugol ko moƴƴi hakkude ma Allah da fala sodango yaye ma danke an hakkude ma Allah fewjinoto ɗum e nene ma cuuru yaye ma en kuno fokkitiyangol da fala ɓe dande an a landoto avi nene ma e ɗum onon waɗangol siɓɓe mon ɓe waɗango ɓengure mon ne go be goɗɗo implique hakkude mon Allah onon on waɗanay goɗɗo moƴƴere goɗɗo ara firtina on nde moƴƴere onon ko bani adama onon ɗo mari hakkil c'est grave wallahi c'est grave ko hombo windi deftere nde ɗo winduɓe ne ɓen ɗo ko honno ɓe magete ɓe windallando fadre kitab ceerno Mouhamadou Mokhtar ko winduɓe ne ɓen tigi ko Cheikh Ahmad Bun Muhammad ko yaltinide ɗo noon addi ɓende joni lamɓen ko ceerno Mouhamadou Mokhtar Bun Alhaji Ahmadou Tidjani ko ɓe daara dune sin fami dey ko piiji buy non ka piiji waɗaɗi barki ɓeydayɗi hakkil kadi moƴƴa noon Qur'ana on no tesaga moƴƴa Qur'ana on no tesa ha moƴƴa o
Alpha Diallo, pourquoi tu aimes parler? Un homme ne parle pas beaucoup, il dit. Le monde appartient à ceux qui savaient se taire. Ɗum waɗi sila ƴetti poɗɗe ma ɗe ndaari ndaarugol komi woni wolde ko